Gooto kala innde mum e yettoode muɗum. Banndiraaɓe, njaafo en njiɗaa hebbinde haala no feewi. Hakke weltaare. Nde wonno en mbayri hono ni seeɗa. Wadde hannde so en ngarti e muɗum, eɗen jogoo weltaare mawnde no feewi. Hano hannirta ni, eɗen njetta denndaangal ko ngannduɗaa darani pulaagu e nder wuro ngo. Gila ceerno men Alhaji Mo Seydu, jaɓɓino Amadou Hampâté Bâ bannge pulaar, haa ceerno men Khalifa hannde o, ceerno Amadou Samba ɗo e Afiya, o neli ɗum Ndar, o neli ɗum Dakar, Mauritanie, yo yaha jannga pulaar, arta janngina ɓesngu wuro ngo. En njii ceerno men Ceerno Jalal Diine e walde mum ndarii ittude diine o, mbattude pulaar mbele ɓattiro en. Wadde ɓee ɗoo fof, so en calminii ɓe, en njuuriima ɓe, eɗen calmina denndaangal goomu jaŋde e gardagol mawɗo Amadou Tidiane Kassé jaltuɗo jooni o. E yeewtere makko wonde faayiida, yeewtere makko welde, eɗen mbaawno tan yonnaade e yeewtere makko mawɗo Amadou Tidiane Kassé, eɗen nganndi ko hoore haaloore. En mbeltaniima mo no feewi, eɗen njetta Ceerno Siraaji mo ngannduɗaa kañum goomu jaŋde lomtini arde ɗo e jannginde duɗal ngal. Njettamo heen no feewi, eɗen nganndi darnde makko, gila toon to wonno Ɓunndu, Fuuta, haa oɗo sahaa mo ngonɗen. Eɗen njetta kadi musidɓe men, goldiiɓe men, arɓe ɗo tawtoraade e kikiiɗe hannde o. Ko en musidɗo men Alassane Diallo, mo ngannduɗaa wuro men Saato eɗen nana, toon o janngin kanko joom tenngaare, toon o janngin Alassane Diallo, toon o woni. Musidɗo mo ngannduɗaa kadi ko Deeri, woni Mo Saliou, en njaaraama no feewi. Nden kadi musidɗo mo Ɗaha mo ngannduɗaa, kamɓe fof ko jannguɓe Qur'aanul Karim, ndutti kadi, en janngin kadi pulaar o. En njetta kadi leegal ngal, eɗen njetta joom galle en ɓe, ɓe ngannduɗaa bismiiɓe en haa mbaawɗen waɗde ɗum ɗo e nder galle he. Eɗen njetta ɓe no feewi, eɗen njetta kadi karalla men, Abou Thiam Maccuɗo Haajum, karalla mo ngannduɗaa ko Daka FM. Njetta mo no feewi. Heddi ko noon ko weltaade. Ɓeyda e binndol o, nden hirjino ko faati e jaŋde. En mbaɗi hirjino seeɗa. Cakkitoɗen jime ɗiɗi. Enen ne kadi wonno njiɗɗen yahde bannge radio Daka FM. Ko faati communiqué ji ɗen ngeɗen paɗi en. Ko gila sahaa communiqué ji ngarata, kamen winndude, so sahaa o yonti yaltine. Enen kadi min kasi wini, minen kadi min njaha kadi min lomto en toon kadi, onon kadi lomtoɗen ga. Heddi ko bannge jaŋde nde, njiɗɗen wiyde ko huunde nde ngannduɗaa feere men ene njaadi heen. Cikkumi ɗo e wuro ngo, saɗa waɗa huunde aan neɗɗo, won debbo, won gorko, ceerno ma ene humpiti ɗum, ceerno ma ene yaadi heen, cikkumi gacce alaa e ɗum ɗoon. Suuɗol alaa e ɗum ɗoon. Wadde ko neɗɗo o jogaade haaju, jogo himme, haa waawa heɓde ganndal ngal. Ɗum tan foti wonande mo haaju makko. Sabu hannde, alhamdulillah rabbil alamin, ka yalta suudu ma, naata galle koddiiɗo ma, jannga, heure, heure uji 2 koota galle mon. Ɗum so joom wattina hakkille muɗum ene foftini. Hay caɗeele goote ngalaa heen. Heddi ko, njiɗmi wiyde geɗe ɗiɗi, kala janngoowo yo tinno e majje. So tinnaaki e majje, o wiyata o heɓata ganndal de, kono o ɓooyat. So ko hitaande wootere o heɓa, wadde o jooɗo duuɓi 3, duuɓi 4 fuɗɗo heɓde. Ko adii fof, so wiyaama, ngaren mbinden alluwal, ngaren mbinden, hoto mo heedi caggal, enen fof njehen. En alaa ko, alaa mbaɗa hersa, alaa joom gacce, enen fof njehen mbinden, ngarta njooɗɗen. So wiyaama kadi, aha, o winndi, aha, mbañjiɗe kayeeji mon, hoto mo wi aan ka winndanam, aan njooɗɗa, alaa. Mbiɗen ngadden ko janngude wona, ngadden ko ekkiraade, wadde winndu feewi feewaani ma, haa ɓooyde feewa. Kono so tawi, eyi, ko mi ciññoowo, eyi, mi waawaa, aan kaar winndanam. Mo mbiɗa winndanam o, a wallii mo no binndol makko yooɗiri feewiri, aan a oppi hoore ma. Sabu ko binndol wuurtinta binndol. Kala ɓurɗo huuñjude e hoccude kaye e bik ene winnda, ɓurɗo yooɗde binndol e feewde binndol. Mo ngannduɗaa noon ene aamana ɗum, waawa ɗum, ma o yaha haa wona kala ko winnda o tarat, o haalat, kono so winndaniima mbiyata ma wona kanko winndi, sabu binndi hol ɗum jooɗata, sabu o ekkiraaki ɗum. Ɗee geɗe ɗiɗi ko kala janngoowo, so en yiɗi heɓde ko mbiyata pinal ko, e ganndal e peertal ko, kala nde wiyaa njehen alluwal, hoto mo heddi, enen fof njehen, mbinnden ko ceerno wi ko, ngarten njooɗɗen. Alaa o yaha, heddoo ɓe. So wonaa ɗum tan, ɓeen ɓurɓe waawde yahde alluwal ɓe, ko ɓeen keɓata nafoore duɗal ngal. Ɓurɓe waawde yahde alluwal en mbinnda, en ngarta, en njooɗo, en ngarta. Ɓeen ɓurata waawde heɓde nafoore nde. Kadi, alluwal kadi ma cuusen ɗum. Ay, en njii reftuɓe ɓe ndeftiima, waɗi fayida. Kono haalɓe fof, joom waɗani tiggaare huccita alluwal, walla huccita ni. Huccita almuɓe face à face. Huccita aan hoore ma janngoowo, sa waawi njiɗɗa ko jannginoyde wona. Huccu koye alluwal ma ɗo, janngata ɗum, ɗo janngata ɗum. Janngo jam so woni wiyaama eɗen mbaɗa refto hono ni, kono ten jilala en ngari, e kono eɗen tawa ngal a suusi daraade jeesi mbeɗa haala. Gila ɗo no janngaten ɗum. Kono so joomum waawaa ɗum ɗo, so njii ɗo ngannduɗaa aduna fof e nodda, argol konngol ndonka haalde, taw koko mbaawɗaa de, kula, holɗum a ekkitaaki ɗum ga. Wadde ma joom ekkito ɗum gila ga, ekkito waawa waɗa ɗum no feewi. Eywa, so en ngartii, ngonɗen koye duɗal, ngonɗen koye janngude. So mbii jaŋde, mbiɗon jaŋde wonen alkule, jaafoɗon de. Alkule, ko nii de, jaŋde ko nii. Ha? Wonaa ko nii? Kamɓe seerenɓe wonno pirde jaŋde nde. Kala alkule wonno pirde ɗum. Ɓe mbii, je o firti ko jamirooje. A, Allah. Ŋ, ŋarɗinooje. D, deenooje. E, enɗam. Jamirooje, Allah, ŋarɗinooje, deenooje, enɗam. Wadde ko ngonɗen waɗde ɗo ko yamiroore Allah ngonɗen waɗde. Woni debbo woni gorko yamiraa ko yo janngu wona. Wadde ko yamiroore Allah ngonɗen waɗde. Ɗum tagi wiide naane hay go hoto mo jogii heen gacce, hoto mo jogii heen kersa. Ko yamiroore ngonɗen waɗde. Ŋ, ŋarɗinooje, wadde so a janngii, a waawi ŋarɗa e nder renndo ngonɗaa ngo, njooɗa heen. D, deenooje, ayi, e enɗam. Wadde so a janngii, ma walle reende enɗam ma. So a janngii, ma won neɗɗo jaajɗo, baawɗo muñde, baawɗo ngondiigu, udditiiɗo e yimɓe. Kono so a janngaani noon, ene waawi ko haala fof tan, mbiyaa ko a ñoha, ko haala fof tan, tikka ɓuura, ko haala fof tan. Tawa alaa jaraani. Neɗɗo janngirta ko haa yaaja, haa fina, haa mbaɗɗiɗaa huunde muña wona. Mbaɗɗiɗaa huunde takkiɗaa ko woodi won muña. Jaaja, mbaawa ngondiigu, wadde jaŋde e labbude ɗum janngin ma aan neɗɗo. So jannginaani ma tan tawa ngo heddi. Jaŋde ma rokku waɗen geɗe fof. Ko bannde ko janngeten Pulaar. Pulaar, ille ko ni mbinndirton ɗum wona? Pulaar ko ni mbinndirton ɗum. P, e U, e L, e A durtuɗo e R. Oy P o, ko peeje jiidude yumma e baaba. U, ubbitde ngalu ngu añɓe ngubbuno. L, lelnude laabi sodorgol humambinnaagu. A durtuɗo o, ko aawde neɗɗaagal e kala ɓii pullo. R o, ko riiwtude geɗe gaybinooje leñol fulɓe. Wadde Pulaar ene alɗi. Pulaar ko huunde wonde faayida. Hono neɗɗo janngu, janngikinoo, pour balɗen seeɗa la, jogo coftal, jogo muñal, njannga, mbaawa, naftoroɗa. Wadde P, peeje jiidude yumma baaba. Wadde so en njooɗiima ɗo hannde, lebbi eɗen njannga, duuɓi eɗen ndentuɗi eɗen njannga, goo en nganndondirat wona, en ngoowondirat, en cuusondirat, en njiidat yumma e baaba. Wadde jaŋde ɗum ene rokka en ɗum. Wadde ma tinnuɗen, enen fof mballondiren heen. Tinnuɗen no feewi, bannge duɗal omo firti ɗum, to bannge geɗe keewɗe omo firti, kono en mbaawaa artude toon, koko hiiri, kadi won ɗo njiɗɗen yahde. Ko yettuɗon no feewi, sabu jogaade miijo, yiɗde janngude, jogaade darnde, yiɗde heɓde ganndal, ɗum ko huunde wonde faayida e neɗɗo o. Heddi ko noon, en ngartat tan e jime ɗiɗi, mbaawen rowirde ɗoon e kiiɗo hannde on, dokken seerenɓe heddiiɓe so ngarii, ma mbaɗ ko ɓuri ko njiɗɗen waɗde ɗo ko. Yimre adannde ko yallude mo yaafo musidɗo ene wiyee Kawo Ñang, oɗon nganndi ko leegal he jeeno. Won yimre wootere waɗi. Mawnu Basiru Ñang. Wiyee Kawo Ñang. O wi ko njooɓaari duɗal. O wi ko ɗaɓɓoowo ganndal yawata. Janngoowo e jannginoowo ngaamata. Kaaldanmi ko goro e waktu mo tardata. Tawi ko jiɗɗo nde jaŋde mo ancata. O wi sinno ko sagam so wottiima, hay ata o fadata. Ndeena kuuɗe duɗal, tawi hay gootel a yaɓɓata. Jaɓɓoowo kuuɗe duɗal, hay so janngi o faamata. Ko ina hebbina kayeeji, bonna biiguuji, tawa ɗum nafata. Ustude haala, hebbina needi, hay ndiga bonnata. Woni ko boni ko haalde duɗal wiya deƴƴata. Siñña sirŋinoo ene lemoo ko gasata. Yimi on ko giɗo mon jiɗɗo nde jaŋde mo ancata. O yimiraani yon mbelto taw ngol nafata. Yimiraa ko yon tesko, kala jannguɗo ma laamo ko gasata. Ko yimre Kawo Ñang e sawtude Amadou Samba Lo. Yimre ɗimmere nde, waɗi ɗum ko Ceerno Hamdul Habib, on ko ɓii ceerno meɗen, kanko waɗi yimre nde. Yimre nde o wii nde ko wacco teskitoɗa, noon o wi yimre nde, nde wiyetee wacco teskitoɗa. O wi ko, "E he mon fulɓe fasiraaɓe am, mi yiɗi on sanne nde ɓerndam. Tinon ne paamon jonde alaa, mo serndi fof ko ɓaawo ɗala. Njiɗen ɓamtaare men njanngen, ɗemɗe men caakten." O wi ko, "E pullo Fuutoro giɗam, Maasintoro keɗiɗe kam. Fuuta Jalon e Nigeria fof keɗiɗe kam. E Burkina fof fof. Fulade ɓunndu bannda men, ko enen fof ndenndi ɗemngal men. Ndenndi pinal e peertal fof, Bumba e Kame Jawkal nuunɗi." O wi te njoyɗo cehilaagal kam koddiigal e ballal fof, wota jaɓen ceeral kam e luural, haasidaagal e kawtondiral paamen. Ko añɓe men ndewi e men, ina ceerndiri en godaangal men, en potaani jaɓande ɓe ɗum, haani e men ko firtude ɗum. O wi so jaŋde alaa, ko majjere jogori lomtaade ngannden tan. E he ma moƴƴo janngo njiyaa, wota añ jaŋde saka koyaa. O wi mo yeyta binndi, nguurndam mum e nguurndam jawdi foti, te tin ɗum. Te tinirto wonti neɗɗo ngela, waasde mo janngude ɗum no ɗala. Ɗala kadi ñoore, mbela njiɗeɗa to joome kaaƴe haa nguurɗa. O wi ñoore nde fof ko moƴƴi, e teende adan on huteede. Ɗala koye ngañgu e haasidaagal, ko ɗe tigi nuski leñol men. O wi nde tawɗa bannde e darje bata, wota kay ngañgu naande kata. Ngañgu ustat to ma, ga makko to ñimuñat. Ko joomen fecci e nunɗal mum, te jiinge ngala e dokkal mum. Mo joomen ɓamti ɓamtoto, biyo no firta firtoto. Yiɗa toowa, yiɗa ngalɗa, yiɗa ngannda, yiɗa pirta, hol fof nden no ɓamtorɗen. Yimre Ceerno Mouhamadoul Kabirou, mo Ceerno Jam Tidiane Ba Madina Gounass, e Sottol Amadou Samba Lo, nannga leñol ɓoɓru yontaɓe. Allah jaaraama, on jaaraama.